bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewe ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka kalau cara doa saya, ada segera. Madinah tu, keluarga Madinah tu. Omalah, tu mobil, tu monde cala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama on bismama on jettama on jarnama e subaka Allah tedduɗo onon suɓiɓe yebde roɓino mon jayndeje kala subaka ɗo e ayaw habrirde Piindi TV wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal on calminama on bismama on beltanama sikela hande on jii nokku banimen debbo Aissata Ndiaye o ina yeewi no fewi wadde on paami ko yeewen mawde woni ɗo e plateau sikela ma en jiitumo janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ñaganademo Allah tan cellal moƴƴal e balɗe juɗɗe kam e battane moƴƴe hono kala subaka ko arda yettinde on ko jande leydi Sénégal pini dawri e oɗo subaka hande ene wayno noon jande ɗi ngari koko yuti ko e tobbe ceertuɗe hay sono tawi won hen ina nandi ɗum je sababu noon ma en ngar hen ko ɓuuri yajde kono caggal robino men jayndeji so Allahu lamɗo jaaɓi ma en ngar e ko kewi toon to leydi Mali eɗen gandi omo ganduɗa ko biteɗo bandaw ko colonel wonno kono kadi ko jagorɗo tambinoɗo ko yuti ko e nden ka leydi mabɓe kañum tigui suuɓa yo ɗow leydi ndi hande ɓe juɓɓini sumgoji kala ɗum ko ñalawma hen ko wonno ɗum je sababu noon ma en gudiren hello yañgo so Allahu lamɗo jaaɓi gam haalde holi gonɗo on ɗon colonel bandaw so guena o haaji joni joni en natanat ko yewti ko e roɓino men jayndeji hono kala subaka guddirten ko jaynde las quotidien e oɗo subaka hande jaynde ari koko yewti e copreje jaltinaɗe gam tigui ene wayno wadde financé manam fawde ɗum e phase 2 ko noddirte PUDC mo ganduɗa noon ko programme tigui baɗaɗo gam ittude dowri ndi e caɗele ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde koko ɓuuri hono 150 milliards e copreje CFA ɗum woni ko heeɓa e oɗo saaha hande gam tigui nannude on ɗon programme biteɗo PUDC goɗɗum ko tawete hen hande koko yuti ko e gueɗe copreje FMI woni Fonds monétaire international kañum tan o saaha hande tengtini wonde leydi Sénégal de ma kay ustoto banggue PIB tawi noon ko laamu ngu haalno ko ɓoyani ma heeɓe ko yuti e ndiga piccal jiɗɗi ɗum ɗon noon tawi nde hitande ɗaminno ko go piccal go sababude o boros Covid 19 ene wayno jayde las jayde nde ganduɗa nde ko jayde Le Soleil jayde gendire nde kañum ne subaka hande ari ko yuti ko e financement ko yuti ko e deuxième phase mbo PUDC no mbinɗen nane e nder jayde las quotidien ɓe kolliti wonde 150 milliards copreje CFA e nder 300 ɗum noon nde o saaha hande woni ko heeɓa ɗen copreje noon naati tigui hono jiifa état leydi men Sénégal jayden arta noon hol kay hono gomuji walla mbiyen banque uji ɗi ganduɗa ɗi o saaha hande mbaɗi hen juuɗe mumen e on ɗon phase 2 mbo PUDC ɓe kolliti wonde ko BAD woni banque africaine de développement wondude BID banque islamique de développement kam e fonds saoudien ɓe ganduɗa kañumene tambi ko yewti koye ɓamtare noddirteɓe fonds saoudien de développement kono kadi ɓe kolliti wonde de ɓoyata ha hande kala ko fate banggue gueɗe passation de marché woni tan fodɓe kay joni joni jogade ko fate banggue nden jeere gueɗe kala oɗo saaha hande gayni tigui gollede no
hanirta ni saabi noon jiiden ko natal hoorejo Macky Sall ina kay woni e wadde ko fate bange hono fawgo tuufere adande on programme biteeɗo phase 2 mbo pays 2C kaleten walla natanten ko jayinde l'observateur nden jayinde naati dingaral e subaka heede naati dingaral noon ko yuti ko e oɗo boros coronavirus ha tengti e haare muɗum ngam yaltinde oɗo boros ɗo e leydi men Sénégal ɓe kollitti wonde noon jayinde waɗi ko namde beele Abdoulaye Diouf Sarr wonani tigui e retraite manam beele juuɗe makko coɗaki ha laaɓi ceer e nden ɗon haare ɗum jeeyi sababu noon ɓe kollitti wonde ko stratégie politique manam peeje dawrugol ngam tigui haɓade ko yuti ko on rafi beele ittani manam kanko Abdoulaye Diouf Sarr o soɗaki hen juuɗe makko ha laaɓi ceer ɗum woni ko jayinde arti oɗo subaka hande goɗɗum ko tawete nder jayde groupe Futurs Médias nde koko yewti ko e caɗele walla mbiyen battane mo ganduɗa ko gasirde loi d'habilitation mo ganduɗa hokkino hoorejo Macky Sall fartange kame hattan wawde ƴettude pellitte mantiniɗe e nder leydi Sénégal tawi o disnaki Samba ko noon kadi Demba ɗum o hemno ɗum noon ko toon to assemblée nationale gam haɓade oɗon boros coronavirus on ɗon loi noon battane muɗum o sa hande ɓuuri memde koɓe ganduɗa ɓe kañumen goni wonoɓe e galleji no dirteɓe e loi en ɓe gandama kay koye galleji he koɗi ɓe kolliti wonde noon battanɗe mawni kay saabu ko tolni e 500 ñawoje woni ko yiya e nder lewru ngakkudu ɗum ɗo noon ko yewti ko e hakkude joomen galleji en e ɓen ɗon luwoɓe ɗin galleji hakkude caɗele jobdi kam e gueɗe baɗe ɗum woni ko teska caggal nde on ɗon luwa gasi o dokkunoɗo hoorejo leydi ndi kay pellitte kewɗe ɗen ciftoro noon o hokkirino wonde ɓen ɗon joomen galleji en yo mbeb tan ɓe ganduɗa ko hoɗɓe ɗin galleji ha diwa o saaha to banggue saaha Covid 19 natanten ko jayinde Vox Populi nden jayinde ari koko yetti e ñawore wonde ko Pape Massata Diack mo ganduɗa kay o saha hande caggal noon nde ñawore France foye makko duuɓi 5 e kaso wondude ba makko duuɓi 4 ɗum ɗum noon ko ñawore IDSAF eɗen gandi rewin ɗo toon to leydi France kanko Pape Massata Diack noon ko ɗo tigui e Dakar o tawete hanki o yuɓɓinino conférence de presse kuccama koye jaydiyankoɓe ɗi konnguli o suuti o wi wonde de so tawi Lamine Diack haali ɗum ɗon noon ne wayno CEO woni tan gonɗon goomum koko jogori tigui fusde saabu makko andude sirluji kewɗi kam e ha joni haaluji ɗi ganduɗa ɗi ina joopi fannu kona ɗum ko noon kanko mo ganduɗa ko Pape Massata Diack holliti wonde de omo kay deƴƴi ha oɗo saaha mo kalten kono ñande o haali gueɗe kala koko jogori fusde saabu omo andi hen ko heewi kona ɗum ko noon o holliti wonde o saaha hande kankone o wonani tigui e felo gam ɓayyinde ko yutti ko e racisme woni ɓe leñamago racisme tigui kono ne kam ɓe ganduɗa ko laamu leydi France ha tengte ñawore muɗum oɗo saaha hande hollitiɓe de kañumen kam enen jogui ko witte ko hono leñamago fodde duuɓi 5 ɓen ɗon ina mbiyaɓe biyoje bonde kala ñalawma kona ɗum ko noon o arti e konngudi makko battidiɗi wonde ko leydi Sénégal ina foti kay ha joni portude plainte ñawore leydi France so wiide makko noon o togni ko caggal nde ɓen ɗon mbi omo ganduɗa ko Lamine Diack copareji ɗe hebnode e on ɗon e gunɗon goomu heeɓi tigui wadde financé ko ganduɗa ko woni campagne électorale hoorejo Macky Sall hitan ujunnaji ɗiɗi hitan ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi 2012 e on tuma noon kanko Pape Massata Diack holliti wonde de ko justice leydi France o saaha hande yenni hoorejo Macky Sall ko ɗin konngudi woni ɗi wattodiri e kuccam makko e jaydiyankoɓe hanki goɗɗum ko tawete e nder nde jayde Vox Populi ene wayno ko biteɗo Abdoulaye Mamadou Guissé hoorejo mouvement biteɗo MCSS fulla ak fayda ko noon tigi mouvement o wiyete o suuti konngudi fewde e hoorejo Macky Sall e wiide makko noon kanko mawɗo leydi ndi de o woni ko e taɓal gam yaltude wadde ko wiyete démissionné yaltude leydi ndi ha laaɓi ceer kono kadi o acca tigui leydi ndi e kaya mbeya e wiide makko noon hoorejo Macky Sall de koko waɗi échoué ala ko woni hande o ko jojji ɗo so wona yo wadda démissionné kono ɗum ko noon o suuti konngudi goɗɗi ɗi jogoɗen ɗo reftude so wiide makko kanko mo ganduɗa ko Mamadou mbiyen Abdoulaye Mamadou Guissé o holliti wonde kala ko Macky Sall haali oɗo saaha hande natta e hoore ɓiɓɓe leydi ndi saabu ala ko woni haaju makko walla ala ko wawi haalde gonɗo sona tan wiide omo yiiɗi Mariame Faye Sall kala ko haali goɗɗum e wiide on ɗon Abdoulaye Mamadou Guissé ala foof ko gonɗi so en defti e konngudi makko jayde enquête ko e dawrugol kañum ne ari ɓe garti ko yetti ko e rentrée politique wonande parti démocratique sénégalais oɗo saaha hande noon ko namde kewɗe woni ko fawi e dow on ɗon lande ɓe kolliti wonde noon beele kay PDS e o saaha hande wonani e lajjiri musde ɗum woni ɗon ɓe garti e less ɗo so wiide wonde de oɗo saaha hande ko PDS ina tampi saabu woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe hen nodirteɓe les cadres du PDS o saaha hande koko carodiri ɓe hen mbaɗi créé landaji mumen heddiɓe janti
janti e landaji goddi ko dum ko non professeur Abdourahmane Thiam tonto université Gaston Berger mbo Saint-Louis souten ko ngudi holiti wonde de ko ngesa dawrugol ba ina yaaji dum je sababu non PDS ina jogi hen tigi ko foti remde ha kay yito hen hore mum jaynde quotidien le quotidien o do subak hande kanyum ne ari ko yuti ko e gede nyaawore tonde non ko nodirte hono magistrature be koliti wonde non tiagal nde o hetta tonto igage woni gomu tambin kalko fate bange gede nyaawoje kam administration laamu leydi Sénégal tiagal nde be kedi o ganda ko Souleymane Teliko gardi du UMS union des magistrats du Sénégal ene wayna non kanko don horejo UMS mo fada hande tonto conseil de discipline woni tan gomu tambin kalko fate bange needi on don fannu ne tawe e hello tati ende jayde witende quotidien le quotidien jayndi amne nati dingaral ewdo subak hande jayndi ari koy scandale di dirti diesel dum don eden gandi ko ndelam kubam dum ganduda yeyno mo do e Sénégal kono kadi e dunde Afrique ha jibini cadele kewde wonande yimbe kawri hen laaje heddibe kadi ko cadele fofangu jogi dum sabi non jayndi ari e subak hande o holitan odo holitan bien ha joni gondo e hufde e rendo mo ganda ko vidol adax orexi kam e be ganda be kay ko yaadi munen den art non sifaji be koliti wonde non ko kay holi gondo odo sa hande tiagal o den do nyaawore ina wada koyde moji masala ha tiagal nde ko tolne yimbe limtilintinbe e mbasi pitali munen e ko yuti e dam don delam kubam bite dam hono diesel dirtu kono ne kadi be garti e dido duubi nay tiagal nde plainte jojinno tay jojinno dum non ko gomu witengu lutte sénégalaise de droits humains non be banno on don plainte ko tonto mawdo nyaawo doyen des juges non ha sahabe koliti wonda be padide jabol on don tambido nyaawore townde leydi men Sénégal nguddirten ko jayinde stade quotidien hono kala subaka den don jayinde arata ko e cioftal balli yew subaka hande ko natal biddo Sénégal najo hono Sadio Mané yidde sifade non mbawko makko e dole makko kanko Mané tonto Angleterre be koliti wonde non ko ngudi dabbi kinidi kanko Mané de ko talent exceptionnel neddo mo ganduda o hande ko mbawko mudum tan ina kay mbiyena duty juude odo sa hande be koliti wonde kadi ko superstar absolu manam tan ko neddo mo ganduda kay hande o ko mantini do no fewi hodre tigi jamanu mudum e odo saha juden ko ngudi ko Gary Neville mo ganduda kay ko commentateur tonto télévision goto gondo to Angleterre holiti wonde Sadio Mané de ko exemple mawdo sukabe kala ine poti nyembudemo e dole makko goddo ciudde hen ko Jimmy Carragher holiti wonde de ko Sadio Mané ko ailier gauche burdo mantinade odo saha e dow planète foot windere nde o mo ganda non ko Al Hali Edouard Mendy ine tawe hen kanko bido Sénégal najo goddo non e wayntande odo saha hande be koliti wonde tagal nde o sifi contrat makko tonto Chelsea o mo ganda ko Kepa gardien gontono o saha hande gidi mudum dajjama woni kay dama o woni koy makko kanko Edouard Mendy ko hanki non o sifi on don contrat o wadi visite makko médical kono dum ko ne tawe hen marché cihlagal hakkunde Mauritanie e leydi men Sénégal be koliti wonde non be bari ko natal bitede Ahmed Bassan tigi mo ganda mo be noddiri ko Sadio Mané mbo murabitun woni kippu gendiji mbo dowla Mauritanie ene wayne ko dum do wonno ko tonguno den e kelle gadane o do subak hande e robindo men jayndeji joni jono en nat hello wongo kono kadi e hello wattiniko no Aissata Ndiaye heewide gede rendo mbiyen fait divers hande non en taccat keri ene wayno paaden ko tonto funnaange leydi Sénégal leydi witendi dowla Mali en kalin nane en gandi gil hanki be gandi tigi holi poddo dowde leydi ndi ko wite ko hono président de la transition woni tan do leydi ndi kay habe en jetto e sumgoji di ganda di ko sumgoji hori leydi tagal ande o folla kanko Ibrahim Boubacar Keita nyede sappo jetat lewru mayndo do ndu woni lewru u dum don non be koliti wonde hanki suba mo ganda ko bitedo hono ba ndaw en gandi non ko colonel kono kadi ministre de la défense wonno e laamu mo ganda ko Ibrahim Boubacar Keita dum don non jayande arti e makko hol kayno be mbadi habi cubi on don hol kadi no leydi Mali kala ene wayno sa hande jogde makko damaw ene way non to bangi rewobe bangi diine bien nawribe to bangi l'islam e ganda be ko société civile en e wadobe dawrugol hani e konungu hanki pamondiri e tobbere ngam tigi ene wayno subi be cubi mo ganda ko colonel Bandaw yo dow leydi ndi kono kadi andamo kanko o mo dow leydi ndi kono kadi andamo hol cukkudo makko sukke
makko ko colonel Assumi Goita mo ganduɗa kam tigui ɗo wanno on ɗon ɓen ɗon koninkoɓe follonoɓe Ibrahima Boubacar Keita ko hanki noon andin ɗum e télévision mo ganduɗa o ko toon to leydi Mali artude noon e kanko mo ganduɗa ko colonel major Bandaw kanko dewo jibina ko hitan ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyyi kono kadi o heeɓi tigui wadde jangde makko towde toon to IRS manam tan toon to leydi ndi ganduɗa ndi ko dowla Russie oɗo saaha hannde kanko noon omo haala ɗemɗe tati noɓe kollitiri hen e oɗo subaka hannde omo haala ɗemgal français omo haala ɗemgal anglais ko noon kadi omo haala ɗemgal Russie hoore muɗum ko omo foti noon wonde e ɓaawo janggo mbiyen walla mbiyen tigui omo foti wonde aljuma nogas e joyyi lewru septembre toon to leydi Mali gam tigui fuɗɗade golle on ɗon transition o saaha noon holko fadimo kanko colonel Bandaw eɗen garta hen no hannirta ni saabu eɗen gandi dowla Mali guila hitan ujunaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi 2012 ha ɗo kalten ko caɗele mawɗe goni toon e oɗo saaha hannde ha tengti to banggue rewleji ndi cifodiral jaam hakkude ɓeɓe ganduɗa ko konu daroriɓe ha joni ƴewde koye mumen walla mbiyen serindade on ɗon diwan kono kadi e laamu leydi Mali hani eko yewti e fannuji ɗi kala ɗum ɗon hannde ko toɓɓere mawde nde o tawata e tabal kono kadi e banggue nden ko woni sécurité hani e kaldigal banggue kadi ha joni gueɗe ceelal ɓalli hani e banggue ko wiyete ko hono kaldigal gendi dialogue national ha kay toɓɓere mawde wawa réglede oɗo saaha hannde leydi Mali heɓta hoore muɗum to banggue politique to banggue ha joni jangdeli to banggue gueɗe fannuji kala guila tan ko ine tolno hannde duuɓi limtinde leydi ndi ina yiilo on ɗon hono ɗen ɗon gueɗe ene ronki heɓde ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde nde suɓatede wona vote kono kadi wona hay lundogol gotol moni kala ina jogue makko ɗamaw e yakare ɗin ɗon ko guɗ noon woni ɗo guddirten hannde e subaka he to banggue roɓino men jayndeji yettude on e kettogol e darde on en kala subaka encore une fois ko yettude on e salminde on kadi e juurade on ene heedana men to caméra to e subaka hannde o ko Mansour Sow alias Thiad yesso haalirde nde hono kala subaka ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne ñagananoɗo Allah moƴƴere eɗen mbiya tan ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi yo jaam ñallu